can en wonde hande tiiɗani en wonde jango tiiɗani en ɓa wona koore wona taƴe ha wona koore koko waɗɗi en jiiɗa woppude farilla taƴe ena harmi en jiiɗa wadde ko harmi koko ganduɗa so ɓennima atinani bonnata diine ma asura fof ɓenni atinano ha ɓenni a wi ha mandi woni haran ɓe mbi yewti atinani boom saka hande jango ala ko anda arini leptatama jango ko tolni ɗon e diini no moƴƴiri fof addata luural ɗum ko moƴƴere tan so hawrama ɓuri welde so luurama yaltu ɗalda Allah so hawrama ko hande walla ko jango ɓuri tan ko welde ko feeto so ɓamdama tan ɓuri welde so luurama woto luurdu hay julɗo gooto yaltu hande yo ene jogii joomum jango ene jogii joomum so woni hande wona an wonani so woni jango wona an wonani wona oyo wonani wona oyo wonani wonani ko Allah jeyi ashura yaltu ɗalda joomum sa majji to paaɗa rutto tu imminoɗa woto sattu wona ko ma neɗɗo kaɓeteɗa koye farilla saɗiɗe haɓede kaɓeteɗa koko harmi saɗiɗe haɓede hay ɗum sayiɗa haɓede ƴeew no yonirma mbaɗa ƴeew no yoniranima goppa ay ɗum de so ye iblis yantani hen hay ko waɗɗi ko hay ko harmi ko ene jogii lekki ala ko haali noon mustahabbuji sunnaji woto julɓe ndaɗo ena kaɓe e ɗum woto julɓe ndaɗo ena bonodiri e ɗum woto julɗe jooɗo ene jeddodira ɗum woto julɗe mbaal ene biskiti ɗum ene biskidira e ɗum wona to Allah haydara a heɓata hen baraji a teskatake hen to Allah ɓeydatama to diini ɓeydatama to lawol cheikhu Tijjani ɓeydatama to sernaɓe ma hoto ɓeydatma joni noon holto ɓeydatama noon e wonande darowo ɓeydari ceesa ɓeydaki tana ustoto ñiŋata ko ko bonnata ko kaɓeteɗa ko ustete a waɗani ɗum e place mum tinnanoɗe Allah o yiyan tinnano Allah eko Allah tinni tinnoɗen tiiɗen tinnanoɗen Allah eko Allah tinni wota haɓe e naafilaji jeddodiriɗa bonodiriɗa pina jango bonna farilla diini nana jalma an dadino hanki aɗa haɓe e mustahabbuji a fini hande a yaɓɓi farilla nde hare ko firti sa tawdiri e diini e joom diini farillaji ɓorama darnama sunnaji ɓorama darnama mustahabbuji ɓorama darnama karmuɗi ɓorama darnama makruhaji
ɓorama darnama mandubaji ɓorama darnama an a ɓorama terɗema darnama farillaji noddama yo ngar ƴeewa e terɗe ma he moƴƴingal e bonnugal cikkuɗa noon farillaji ngala joomum ɗi ñawdata e ma cikkuɗa karmuɗi ɗi ñawdata e ma cikkuɗa kala ko ɗin ñawdi e ma limma ayani to Allah so farilla wi min de juuɗe ɗe juulanomi mbaɗano ko mbiyonomi yo mbat hunu ko so wi noon koyɗe so mbi noon aɗa sikki mustahabbuji wiide min je o waɗimin ɗum no sawma sowatama de so mustahabbu wi minen min jaafimomo farilla wi min de o tooñi min min jaafakimo juuɗe makko tooñi min koyɗe makko tooñi min hunuko makko tooñi min minen komin farilla min jaafaki mustahabbu wi min de o waɗi kam ha tinni min mi yaafima ɗum no sawma aɗa sikki sa nawama tribunal on rewma bunnogas on rewma million ngaji nogas so jum bunnogas wi procureur min mi yaafima nogas am ɗi min mo hooti mi yaafimomo ko moƴƴam jom million ngaji nogas wi min de procureur ko maayde mi yaafakimo aɗa joftoya galle mon a joftoytade a ɓiltaki de sippir e ko ɓiltatma ko ɓilatma ko sippiri hen ko ɓiltatma e ko ɓilatma ko sippiri e ɗum ɓilatma ko farillaji ɓiltatma ko sippirde e wadde farillaji ɓiltoɗa e majji ɓilatma wasde wadde farillaji ɓiltatma wadde farillaji noon sippir e ko ɓilatma ko sippir e kene ɓiltuma e ko ɓilatma o yen tinno no moƴƴi Allah wona cakan diine wona cakan Allah wona belaɗe fittanu diine wona belaɗe fittanu ko diine janano neli hen mo jeyi haaldi no yiɗiri o jaɓani ɗum woni nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam on goto ɗemno so woodi jogade weluya o wela Allah kono hay ɗum so joom weluya o wonno Allah wiyatamo so welima weli kam omo andi o ala weluya sobo o wiyata kam noon min omo andi wonko welatami o wiyatamo noon omo andi o ala ko welata ɗum so wona ko welatam ala weluya o wi an kala ko welma ena welimi omo andi o ala ko welete somo andu noon jogui belade tan abada o wiyatamo noon ay gambo wiyata fat bottari ko biyomi haari kala mbo yenana irtat ngal ko jogorno ñamde e ko jogorno ñamde e ko goɗɗo jogorno ñamde samtoto ha laaɓa woppaɓe heege abada gambo wiita fado bottari kala mo Allah wi ko welma fo ne welimi nde jettiɗa ɗon omo andi ala ko welata ma so wona ko welimu
saɗa heddori weleede ko welaka saɗa heddiri weleede ko welaka omo heddori weleedema omo heddiri weleedema saka o wima ko welma fof ne welimo saka o wiyama ko welma fo ene welimo an hoore ma taw heddori an hoorema taw aɗa heddiri o welema aɗa heddori aɗa heddori tawde wonko welma tawdi wonko welma wona ko welimo ko wona ko welimo an aɗa heddori an aɗa heddori o welema saka o wiyama ko welma fo ene welimi annabi goto ɗemno dañji ɗum hay on o dañani wonno o ala ko welimo saka o wiya Allah ko ɗum welimi Allah wiyami jaɓanima ko wi Allah ene welimi ko fof ene weli Allah ayyani Allah sumnimo wimo yo ƴeew ko yiɗi jaɓanamo ay geɗo haali ɗe ko belɗe Allah mehe o haalanno hen gotel tan ngel welani Allah maayi joni Allah rutta ngel ruttoramo kedi jaɓata ko Allah welama ko fof sa naani e makko ko welaka ko ay ko jabno ko o firtat ɗum an mo jabno o firtuma o jaɓata wadde annabi wonno ne andi Allah ñande Allah wiyatamo noon o yettima Allah wiyata ɗo waɗɗo wiyata noon neɗɗo ɗo o selani o selmbani o wi joomam min woni wattande leƴƴi a halki min wota halkule ñolamngol ɗum no weli Allah sabi Allah o bonnat o moƴƴina kono wono sifori nde wonno o bonnina ɓennuɓe ɓe yettimi kadi yo moƴƴin hoto wonde bonɗo meho tan annabi ndi wi heddanam ɓe o wi mi jaɓi omo andi Allah ene foti jabdi ɗum o wi joomam aɗa andi ko welimi leñolam ngol woto ngol wontu caggalam no leƴƴi goɗɗi annabi o maayi kamɓe fof tan ɗi gonti hefereɓe ɗi natti yiiɗi maɓe kulno o ɗi dutti e keɓe gonno ko min mbeɗe ñaagima sabi mbiɗa koko welimi hay soɓe mbaɗa hefereɓe kono noon kono min somi yeehi goɗɗo arata tinno wote ɓe gontu hefereɓe kamɓe fof hay soɓe mbaɗa hefereɓe kono woto won kamɓe fof jomiraɗo wi mi jaɓi ɗum kayne hawrani Allah o wiyani yo gallam o daro yo gesam badaro o wi ko Allah yo diine ma daro aɗa andi kam o ala weleede aɗa andi kay so min so an so Allah wino ko welma ma dañ ko kalɗa ko ganduɗa ko intérêt posma o ala weleede ɗum fof de e waade noon o wi joomam mbeɗa ñaagima so wi koko welatami leñolam ngol somi natti wonde ɗo wote ɓe carodir wote ɓe gañodir ha gañgu yetto hen goto ene wawi warde goɗɗo o wote ɓe gontu yadribu ba'duhum riqaba ba'din do wini Allah jomiraɗo wi ɓawo ka maccuɗo min komi kalifa mi jaɓanima ɗiɗi mi dañi doole salanadema gotel Allah go am timma maccugagu ma laabta ɗum ɗo noon gel ɗo noon kam mi jaɓani nde wonno o haalani Allah ko Allah jogorani
waawani wadde ruttimo ruttingel woni diine ene jogii joomum hatta nelaaɗo Allah kala ko yaadane Allah wona bonde de koko ombindirani hoddire makko tan o ruttat saka neɗɗo woto hay gooto bonodiri e diini sa dañi moƴƴodiri sa ronki suro deƴƴu sa dañi moƴƴodirede e faamudirede moƴƴodiri faamudiri sa ronki suro deƴƴu wota añodiri wota fiidiri woto bonnodiri o yentinno yo Allah wallu o yen teskono moƴƴi kakkilen no moƴƴi jaaren seese jaaren haqqille teskoɗen jurnoɗen ko jahaten coynoɗen toppaɗen jilu en jettoyaaki yo Allah wonan mo wonana en yo Allah wonde men enen fof yo taw haalaka ko sababu fewde andude yo Allah wat haalaji ɗi ko sababu fewde andude yo won sababu andinde e fewdude yo Allah wat peewal ngal adoro kaalowo o ɗenna e haalanteɓe ɓe yo Allah wat peewal jippotongal e kaalowo ko moƴƴi adoro kaalowo o ɗenna e haalanteɓe ɓe yo Allah jaɓir noon yo Allah waɗir noon so jamma o yonti no wiyanno ni kala takkodirɓe kala wonduɓe wawɓe yantodirde mbaɗa silke nduwo nduno koye mumen nduno leñolngol fof yo mbat bawɗe emen fof mo wawra noon yo juul ko wawi imsido ko wawi juule annabi ko wawi subhino ko wawi yetta Allah ko wawi mawnina Allah ko wawi inna Allah ko wawi imsido Allah ko wawi damuɗi dewala Allah fof ene udditi e yeeso dewowo Allah kala kada waɗa kada softa aɗa yi hen Allah aɗa yi hen hoorema ɗo damal ma ko damal ma rew hen tinno tan yo leeso ngo tiiɗ leeso dewal Allah nde wonno dewal Allah ko koɗo teddinirte wettanede leeso dewal Allah ko anniya tinnoɗen tan yo anniyo sellu yo tiiɗ yo laaɓ yo yiilo Allah waɗira Allah fellita ko Allah mbaɗanta ittu hen hoore ma fellit ko Allah mbaɗanta sa waɗani Allah tan kala ko wona Allah ma dañ ɗum e ko mbaɗanɗa Allah ko taw a faandunoki ɗum i'mal li wajhin wahidin tara kullal awjuhi liggana yeeso woto jeese ɗe fof ma tawe hen ti selli tan ko Allah mbaɗanta goɗɗum jillani hen ma Allah jillu hen fof ma heɓ Allah keɓa ko wona Allah keɓa aduna keɓa lahara man kano yuridu l-izzata falillahi l-izzatu jami'an jiɗɗo teddungal kucce Allah
ko teddirte ko fof ko Allah jeyi fofo ko Allah jeyi kanko rokki jogiiɓe ɓe sa dañi Allah dañjimo e kala ko jogi a dañjiimo e kala ko jogi sa waasi Allah a waasi fofof kala ko dañƴa fandata ɓoccitto walla ɓoccitoɗa ngara e Allah juuɗe mehe o yentinno yo Allah wallu so ɗum ɓenni wonande ñalawmaji mbaɗanno ɗen ɗi ɗo aduna o yarata ɗo ɗum en mbaylat ɗum moftenen ɗum aduna padanen ɗum ko arata so Allah jaɓi kala almudo so fini